mon gaceram 6 nanta ayan odo ka tirian hanga wona no lidi go mi fudal tona mi sukiral ga jen gina jeli do tona yimbe joa utiliser mo mena la famille garemi walla mona fere gopponde fijirde nde ala ngartam taw ada wawi fidde ada gagno hen khalis dum holno wonirta njata ko Google Chrome bada télécharger application OneIsBet sa pari bada installer application don non ada wawi créer hen compte ma taw ada utilise code promo TOUP 222 odo code promo TOUP 222 sa utilise dum ada jogi bonus 200%. wadde OneIsBet ada wawi tawde ton joueji kewdi gagnoda hen khalis sa gagni men khalis ada wawi retirde dum e banque li wala masrafi e ko nandi hen wadde eden ba wiide OneIsBet ne woni disponible e der leydi meden ande mi do wali la dende njo hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirtiko e beltino kodo kanga soinara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi girodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye alami salaki kono mi wawaru kudema ko gelo foda se fanteno bagal kondiam ftota ko so geno fodani it go le chadele gardu di mum gurni maka fotani wima dole fima ta waitati gili pidima to ke gili kadi girodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Maria yarla yaf woni bandu te yarla yaf woni jafu e mutan ko mi yarli mum yafi andu ko bi awa sirde mu ayi bes mbawa sertude yo mbaddu masala hatan ko kanko wadi ko fewani kon kadi afamat tan ha joni hakkili cukago nane makko ay sukabe hande darde arat dole ar tawa hakkili hani hay nokku famtan ay dum wadi wiidama ndi nagge en fette biyum ko wona anje ana nen baami mum kono ngimmi wiidi il faut ko paamen gidi so tawi en jidim won yiddi neddo ko haalante dum gongo en wodi wallahi ko bimen enen en jogi droit gandanda hoore ma wattu dum en jidirden wallahi kadi min tout temps ber yima Mamadou kalko wadi anar andi ar wela hen parce que kala no baddimi e der Mamadou ar do jotoda ar haala ala o ko cuglel hamande o ko gorko modi kelifa natti wonde cuglel kono ya andu odo wajuma an ittata koy makko abat hay sono tawi o jibini hawtani an jibini biddo mala serta mu koy wajinna dum waji tan gonca Allah e wonde mo ma way sono ko saga wonani o wayat en tout cas min kam jimbi tan ka gedel gorel ko biyam so tawi o ari o yarli hin yim o yafni biya mbidam tan ko mi yarli mi yafimi kon hatta min
ko no huɓnirni ɓernam ene jiɗirnoom ni o waya mette mi jogiimɗe haa jonde ɗen ɗon ittat ɗum tan ko giɗel o jaɓa change ude so tawi a huccite ɓiye a wi a yarlima a yaafima kono haa joni ɓernde ma no huɓɓi e makko wonko manki haa joni de forsatama heen noon kono kala no mbawɗa wadde micci hen feewi min jinmi wiidema andu ko ɓiide ko ɓiyam kono holko tagi probléme o ko kanko waɗi o gasi donc firti so tawi min wonko waɗi ko welanimi o ari o wi kam yaafo mbeɗa wawi wiide mi yaafima kono ittan ko woni ko e nder ɓernam kay ko change mo change inchallah eyi so tawi kay o yiɗimi waya makka ɗo mbanomi makka ni o change at andu kadi hakkillaji mon potani deporta haala kadi ɓurɗo hakkille noon ko kañum ɓurat fof ɓura muñal ɓura teeri ɓura fof ko ɗon tan mbimi masal haaji ma ɗi ne keewi ma waylo inchallah masal haaji ma ɗi ne keewi masal haaji ma ɗi ne keewi mbimi yarlomi kaka mbimi mi yarlimi yaafimi haqqe ala hen kono mbimi oɗo o change tan walla min e makka o change tan ɗum tan ande miɗo wawi ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi koye beltino koɗo kangal soynara waynotako koɗo kewɗo dole nde a jippim law mi jippiran ndewmi galle ɗo mbi fadam mi rawɗo hen mi ƴeewa keskini papa ça va mais seulement wona en l'aise quoi kadi min mi jippiran namdima après le gardien wi kam a yeehi gilna mi dañani yidem ɗon ga mi jahannomde town échange c'est pas woni bureau mademoiselle Ba je sais pas et tout mais comme ça va tranquille non ça se voit pas problème hollum kadi vieux walla problème madame walla exactement alan min mon vieux là certain il faut de dépression on dirait que joguitte c'est détenir tan wiide men c'est comme ça et c'est comme ça hollum kadi majjani comme so wona haal entreprise o rek o wiya comme naare gurdama min on essaye fuyde won certaine afrique vraiment mais est ce que a yewtide mo qu'est ce que a yewi kañum c'est ça amen jewtide mais min keɓata solution e haala men an joni déjà aɗa andi le vieux il est compliqué an aɗa andi noon o wayde nature mais ko an essayer o famde ande aussi kadi essayɗa méfiade mais an saɗa rento dentoɗa hunde ganduɗa ko apportantuma danger walla ko hunde ganduɗa vraiment an homa aɗa andi ko gonɗa e dow mum ko c'est pas du tout bon kañum an la façon ɗon no jirata ni e kamɓe no jiranni c'est différent mais an selon an ton jugement personnel non min mbiɗo fama on est des jeunes hoto wiyaɗa woni place mes parents mais soit la place de mon frère mon grand voilà dokka kam yandema parce que là min je sais plus sur qui compter an parce que mi arata mi sikkat ko an mi arema aussi antimédique yo accu ɗum e an aɗa andi ko gurami ko très bien antilsé bro kañum seesi vieux o forme côté kalnam kaldiramo ko seesi par ce que to yaha arta fof ko bamma a wawi dar fawi dow mo konngol kadi kongo no yiratma ni no yiratnoma hanke cangni noon tan no yiratma ha joni pour mo ko ha joni ka boy mais o an ko an prouvatmo ɗum an hollinatmo wonde vraiment a mawni mais wona avec cet état là mais so tawi par exemple kongom haalde e ma ande aussi aɗa essaye o défendade o yira ɗum ko goɗɗum yo wona question défendade aran certes woɗ certaine haaluji parfois so peu importe mbaɗo haaldude ma ɗum mais an haala ɗum gonka e min le moment o mo jaabunomomo ko gonkal min mbaɗa anduma on se connaît mbaɗa anduma no mbaɗa on des trois vieux wiyata mi explique gasi gulna hoore ayi je te connais mbaɗa andi wona yesso babam to aussi non mbaɗa andi déjà mi sayi min est ce que gule kam hoore wona emo ƴettum ɗum andi ɗo yaltema déjà an joni to gonɗa ɗo état mo gonɗa o a ala ɗo ga aɗan ɗo jooɗi mais ala ɗo quoi mais à la base c'est quoi le problème Mariam ana meeɗi waadini ayno mbaɗa gasde min e jimam ɗi mi huusa an holko mon probléme ma ɓingel nena min hay sa yi kam tan aɗa andi ko probléme haji bonni Mariam mo ganduɗa o to woni Mariam min mi majjani koye probléme aji gonɗa mais caɗele woni ƴettu ɗum tan balade mi ɓernde ma ha mbaya kono kangaɗo ni caɗele so ngare ma oppu ɓenna aɗa hanƴin hoore ma tan ay ke aduna wallay ɓingel nenam
hande galle to en na hamni ne metti a nyamata yanema a lelata ko ɗanoɗa probléme aji jammo e ñalom subaki kiiɗo H24 nayi darmi majjani komi leptiɗo komi maayɗo ayi darmi majjani hen mi ƴettu yakare ma poya Allah batta hakkille hoore ma ɗum fof ko ɓennata te min ɗum fof musani kam ɓuri musimi hande kala probléme mo mbawnam haalande mo hakkundam hande e galle ala mo haalna en hande ko tafa janngo ko sowdudu min komi neɗɗo min ga probléme aji joni hande wonti ko double ko wonti deux to wonmi ɗo ga mbeɗa andi mi yaha tan mi yana mi maaya mi fofto bon min en tant que hakkunde min e Binta c'est bon bon ça c'est tout est cool quoi mais konko concernant elle on ɓerɗa yidam on jindiri on a réglé notre petit souci voilà mais dernièrement oɗo genre mi jiyemo affaire gorko inhabituel boy an o boyte hemmo aɗon woɗɗi ɗi non c'est on occupe la bonne place to am ɗo rek c'est ça neɗɗo fof jogui parti e mum genre est ce que randuno par exemple saɗa haala mo correct genre mboɗo yiya ɗum e ma quoi c'est parce que kadi mi meeɗa yirudemo noon en fait c'est parce que mboɗo yiɗi ɗum moom c'est sans complexe demal monde entier mi haala ɗum quoi mais paraji ko kaali hen jusqu'à présent timon paraji min je sais même pas combien de fois parfois mi joddoto nenam sah mi yiɗi haalandemo haala o ɓiɗɗo debbo mais mi wi est ce que somi haali on genre mi bonnata fof pawa ga haalamo haalaka là kam c'est un problème mais an aɗa andi sa jogui ɓernde ma aɗa foti yidde même tes propres parents mbawa yiɗandema an ɓernde ma foti suɓanaɗo hoore mum tu sais que ça c'est impossible personne ne peut être à ta place pour prendre des décisions ganduɗa qui t'appartient tu comprends mais là il faut yimɓe jordon feewi quoi ƴewno convaincre les parents là parce qu'il faut yimɓe convaincre abde oui mais je pense pas que parce que sa yira konko e hoore makko watti par exemple hollindema ko hollatanomo auparavant ça veut dire juste lié à ça quoi parce qu'on a causé les parents et tout mais de toutes les façons an artira hakkille ma rek kañum c'est ça genre gartira hakkille ma essayɗa joddade la maman jewtida e mum essayɗa convaincre ɗum essayɗa convaincre aussi le vieux mais la maman kañum so haalde vieux rek c'est bon an ko heddi ko gona gérer ɗum étape par étape mais là ni avec genre yeeso ma ngo no jiirum ɗum ni moƴƴani quoi so haaldire ni le vieux moƴƴani quoi kada an aɗa andi le vieux no wayi ay bro ay je vais dire un truc parce que aɗa ma famille donc walla soit disons que mon père ga wiyata ma famille parce que min ma mère parfois on essaye famde mi seeɗa mais babam pour te comprendre il veut me contrôler en fait min mbaɗa andi le vieux kay ko depuis l'enfance kay mbaɗa andi mais et puis enen to jaraɗen joni ɗo est ce que c'est facile ne weeɓi tan neɗɗo ara wiino contrôle men comme ça d'après tout ce qu'on veut faire dans cette mais ittara aussi c'est nos parents ça ne change pas mais bro min cikkumi rek hankkadi mi waɗat ko ɓuri famminade ko en fait et puis ɓuri wonde simple to am ɗo quoi wona genre boy mi resamo une bonne fois pour tout mais resdemo kay yaro parents ji non pour amen ɗum ɗo concernant parents ji mon père là ko mbela o parni kam paɗo ɗum ɗo la kam parce que mbaɗa andi so heddimi makko kanko genre o jaɓata la kam mi yadani makko la kam anti sek min je l'aime baɗani alors pourquoi yadani yam non wa yadude mo parce que parents ji fotina mais parents ji so hoore ƴeew hande ƴewata ko janggo parce que dewgal wona onon ɗiɓɓe tan ko des familles mais so tawi onon ɗiɓɓere ko ɗon jaadi et les parents jaadani hen ma won ko ngakki ɗon min ko mbimami ko jooɗo hen tan essaye convaincre le vieux convaincre la maman kasi en tout cas ɓe ganda rek ɓe ganda oɗo to hettayam te mboɗo wano wino wonana neɗɗo goɗɗo ga min liggota ko ni mais oɗo chaque fois wono ko wiidem yam timmi liggoyam yam essaye min de rendre ma famille heureux et tout ça et puis kamɓe ɓen ɗo eɓe daara nde ɗo yitere non mais nice mamoudou inchallah mais mamoudou inchallah ko non rek l'essentiel dal ko mbimami ko rek nan ɗon esi welfare ariyam ummo ko sehil ma sa yi on waɗi ɗum ɗo fof ko ɓingu yumma wondu hakkude mum
sinon goɗɗo wonno o yaram haal sa yi omo yahama haala firto ala choix min e hooram probléme aji ɗi en uddi hakkillam no feewi mi ronki sah wonde neɗɗo noon ala ko jogini bi yummum so wona ɗum holno waɗata so haali mo foti haalti ɗum ɗo jarani kala jaggane aɗa wattane hakkille ma aɗa yi ɗum ne musma to ne musma ga min joni holno mbaɗa balle kam e solution holno mbatta wa muñ ko dewgal wayno fof ma gas muñ hamande wa battan muñen fof ko alhamdulillah an kay continue muñ rek c'est vrai ne muusi ne metti pourtant minen ummu min kaldi ɗo ari ha ɗo omo laawim ɗum ni sa yitan andara affaire o ne jaggi mo kadi ne metti ha ɓurti mais pourtant min mi hanni mbimo jarani yo yaaru he seese mais ew mataw ronki muñal ronki jaggudemo ha komo yahamo haal min mbimamo hannde ton wonmi ɗo mi ronki sirtinde ga jamme ñalawma mi anda mbeɗen tan soki suudu ew sa wari hoore ma ko an tan fof tan hay jamme ñalawma mbimami mi ronki sirtinde mbeɗen yaha heeri wa jooɗay ha bon kono wattu hakkille hoore ma tan doucement ande miɗo wari ladde nde mijo heɓani poftinode ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi koye beltino koɗo kangal soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fimata wawa hoytade gilli piɗima to ke gilli ko probléme ɓeydo wallahi pulaar wi ɓuttode kam so añi tutati ɗum vraiment minoɗo vraiment sonti haaldelle kala fond ɗo fof min waɗi no gasnode ɗo en tan ponnomo jaggude kono noon yiddemi tan ma wiidemi tan koma raw jogademi yakari Mamadou tan e wiide Mamadou nanɗo en tan kanko yo yahay sinno ko ya France o moy so jokkile ɗon jangde makko so wattode simi 2 ans ɓeydo kono so woppi noon ɗo ɗum ɗo fof vraiment ɗum ɗo fof heɓano vraiment non c'est un problème kon inchallah allahumma assalamu alaikum aleykum salam wa rahmatullah anko wonduɗa ngeman dani moddi joni heddanima kaɗa haalda e photoji kay so haaɗi ɗon tan kanko haɗi han haaldude photoje wonti ɗum ɗo vraiment min ko wonɗo ko dépassé complète par ce que ɓuri mettude fof ko jogoɗa yakare hunde momoɗo yakare joɗino momde an artir hakkille ma waɗa artir hakkille ma an ɗum Allah an ka julɗo artir hakkille ma ni joni ɗum ɗo holko nafanma aɗa jooɗo aɗa haalda e photoji bébéji gila hay goto anda bro classe hande ko min yino ya garɗo en comme ça passe ndo transfert comme ça worko jowtuɗen quoi a faami bon mandana so tawi a faami ɗum joɗo balle fof ça se voit gars et attitude ma o et tout min ma aussi ne holliti ɗum et tout natti wadno wayno comme avant plus pression ji et tout ça c'est mi yiɗa affaire o wattawde mi liggeyam mais hakkadi la affaire ko ɓurti kam ko dépense kam tu vois vie o et puis entreprise o et jama noir mais kañum de toutes les façons en jewri hen une fois mais min ko mbimami la fois passé ko wala kewmi wiidema ko rek jar an ya essayé wonde an o jar mbasa jabde pression ɓurma doole et tout non mboɗo waɗa ko mbawmi ko kadi an a randi levier kañum sinno a andano levier mais a randi levier très bien donc an ko an tan dogaram
so avec responsabilité mo joguiɗa joni le problème wiya min o hay sona dogi mom genre wopta peu importe parce que on il veut être à ma place décider pour moi ko wawi wonde fof donc min jirɗa ɗum quoi way min wonɗo sous forme statut ko mbiyam fof yo heeƴe yam woppu ɓenna kañum c'est ça parce que affaire o ça nous arrange pas de parce que yi les contrats keɓɗen et tout donc widar watta hen oɗon état d' esprit moƴƴani yimɓe kadi en parlant de ça jar wona contrat ji pamɗuɗi non min faut ko yimɓe mboosa hen normal oui c'est surtout parce que c'est pour cela nak mi jimi yen jewtu comme ça mo wawi liberté tout ça tu vois mboɗo sohla esprit am à l'instant même parce que ɗi affaire sen décrochano ne poɗɗen décrocher ɗum ni ne wawi fayde nder entreprise o c'est pas bon quoi c'est pas bon ouais. En tout cas on va gérer ça kadi manière boto positive normal taw sans pression sans haydara non min mboɗo holima parce que on a maire xam déplacement de loin mais de toutes les façons ko badda e hoore makko il faut guitta ɗum sinon c'est pas bon ko mbanmi c'est toi le DG donc pression ngaji il faut guitta ɗum e hoore ma ɗum gonmi wadde bro ɗum anda sam yo démarre ma wat usti c'est ça tu vois alors ko caabi ma joguiɗa ala mi ngallo damal no udditirte donc tu vas faire ouais c'est forcé on est des amis depuis longtemps c'est ça non là on est grand ɗum holko ɓeydantama caɗele ɓeydantama par ce que min mbiɗa andi oɗo sinno woni ɗo ɗiɗo probléme aji fof keɓɗa ɗum miñel so woni ɗo ɗiɗo probléme aji fof keɓɗa ɗum min mbimama min tan min waɗi erreur ay nem gasnode janggude mi jagganno ɗo miñel tan kono ko jogade mi yakare Mamadou waɗi woppuɗo Mamadou mbimi kanko yo yaa hoto miijiroto noon gorko hul Allah hoto miijiroto noon ko an jibini Mamadou jibini miñel an hoto miijiroto noon ɗum ɗon wawi addude saɗude hakkude ma ɓiɓɓe ma an artiri hakkille ma Mamadou e kala no wawi hayso ko soɓi walla so boni walla so nannanima liggey makko omo toppiti ɗum Mamadou toppiti liggey mum ay an kala ko Mamadou nder waɗi nder an aɗa wela ɗum ika e woni ika an Mamadou oɗo Mamadou wiyen toppiti liggey mum Mamadou hayan aɗa andi min wondata e Mamadou yo bon walla mi wondata e Mamadou yo lundu ala min ɗum kam hankadi min ɗum kam vraiment so wonti ha dalla ɓay tan kay ko goɗɗo konngol kalɗa woli ko balla kam e probléme aji mo gonɗi balla kam reka Mamadou pour artino jiɗirɗen ni hen an à chaque fois sen kaldi tan jagganta junggo Mamadou toppiti liggey mum Mamadou an a yi Mamadou ko waɗata ko fof pagayaji Mamadou waɗata ɗi fof aɗa andi a yiɗi a wi tadi a yiyani kono an kam so Mamadou haalama tan cikra maro ko Mamadou anan jibinno an joni mbaɗɗa hen hakkille ma tan mi kam Mamadou ko wiyani noon de wallahi mi wiyani noon ala ko kono min holko jogani mami ko wona ko mbiyatmami ko muñan ɓi min ko ɗum jogani mami ala ɓe mi witami ya accu ɓi mi witami ya tefta ɓi min mbawide mo ya muñan ɓi sabu ko an jibin ɗum so weeli so metti ko ɓi an jibin ɗum a wawa soɗade ɗum mukko ɗum noon artir hakkille ma etoɗa funtude ɓinguel ma mbajiɗa jokko woto saftu ñagoɗa Allah moƴƴere neɗɗo artirat hakkille mum sa woni ɗo joni ɗum ɗo joni holko ɓeydantuma caɗele goɗɗe ɓeydananma e gandanɗa hoore ma ɗum ɗo ga jarani ɗum fof ni ɗum no jari ɗum fof joɗaɗen haalda e photo ji aɗa haalda e coupe ji ɗum no jari ɗum ɗo fof ko mbimami ko ñane ɗum tan mbiranma mbimami mbino Mamadou min paaɗi ɗo aɗa anji ɗum tan mbawmi haalde de ɗum woni ko yiɗa nande kadi tinno o pammi fofto seeɗa par ce que gonmi ɗo vraiment il faut faire seeɗa on soundtrack ande miɗo wali ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo honda hande ɓandu maɗum mayde kinnami famani honda Amadou yonti hande eɗen kalda gonga te kalko ɓurti to fatta min hande min natti famde yumma he dara te o change te wonani o wayanno hande wona majjere ma ko dogate galle go sami yilimo jam wonta bone sami yilimo
kala ko mbawmi yilade won tati ko bone mi ronki famde hande rewi haw wiya kam mi defata a yi hay so mi defi o wiyata ko ñamata te min mi wurdaka jinnaɗo am debbo wonko ganduɗa hen te an sami korsama no mbatuɗa yumma ko an fof ferat yumma ko an yiɗi to fawmaɗo fawannana e goto te o yiɗino kam o hursinino kam te to fawi kam ɗo mi yiyan ɗon to fawi ɗo neɗɗo mais hande na hawni no yiɗini Ini pas ma guide ko hel. No fo hewa non. En jefti hen. En jodi do. Kala man fof. Nagi mam Allah. Ci ay sey famde jinnaɗam. Debbo hande tutolni do. Biya min hoora mi fama ñam. Parce que déjà ko holonno kom ko. E ko walonno ko. Tun oti dugdi mere. Nden haysi mbibam nden mi halima mbibam haysi min mbaɗi ko boni o jukuma memata amen o protégé amen a fami maɗo ko mongo naati wana kañum wonɗo e wona digel ayyo wonni bi wonnam sola yewnam sit wallahi mi ɓuuri an kadi fof kam tikkan ɗum an jaha majja wona message wona appel wona haydar wallahi haydar liggeyaji tan an aɗani haala men eƴe en ɗo e mais kam aɗa wona haalana mbiya ko liggey mi majja hanni min ganda saɗa wuurala wuuren an numéro mbimi ni tan wallahi an sena tinnayi est ce que aɗum juut koyengal miɗem sikkan hande mi ko machallah machallah de ok woni biga après inchallah mam not Amos a sikki wona min ɓittimo e galle he non ɗum wawre ɗo haqqille maɗa ko min ɓittimo e galle he a ɓittaneme galle par ce que komi jibina hen mon amour te aɗa andi holno décision mo ƴettu min mi libére mi ɗaccitmon e galle he madame ay min so jinnaɗam wayni an a ruttu kadi aɗa haalamo ɗiɗo haalaji mara o jiɗɗon ko warden min mi famani te mi ronki famde o galle min e nena men min ñam debbo min jalta gallo ɓuuri webde an jalta gallo non gallo ko galle ma par contre gallo galle ma haala ka faw ɗum less gallo wona gallon gallo ko galle ma an mariam sa yiɗi gallo woni gallam min no mbayrinom ga jawdi min fecca ga ko on décision ƴettuɗa sa kala no ƴettuɗa ɗum kala to mbawɗa yaade mi rewatma aɗa andi hoto yidde debbo tahantuma ɗaccude jinnaɗo ma te jinnaɗo ma ko jinnaɗo ma tan an ka ɓocconde sa yanemo ko ka gañotoɗo so yanema ka gañotoɗo ɗum poɗɗa famde ballira ham min ɓay an haalan ɗum hoore ma komi ɓoccon kanko hayri so yiri mi gañi so yiri mi gañi ɗum poɗɗa wallide kam mbasa ƴettude décision aji te min mariam a meeɗa ƴettude décision to haaldaniyam déjà ndegi micco tan jogonɗa ngara jefɗirmin e ma sen validi valida somi validi valida somi valida goppa hande ƴetta décision yaltugalde te mariam heɗomi haalan ma ay kala haal hakto guppa finalement min hanki taw hande soir donc on a beaucoup de choses à faire ensemble ne jogui heewi ko mbaɗɗum yeeso men donc probléme oɗo jaltu seeɗa essaye maîtrise ɗum ɗum ɓenni hen inchallah ala probléme yo ɗum jiɗmi
te toujours mbe yiɗi wona firi mi haalima mbiyam kala non jimi yeeso man wayni min dérange ɓeramde fof gasat ɗum iddi hulɓindemi te aɗa andi min décision mo mbawmi ƴettude fof sama huccite ma tan mi haytat ɗum jiɗmi ala problème ko wiɗa ko tampintuma ala problème Once on tracks. Ande mi do wali la dende mi jo hebani poftinode ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga soinara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi girodana